fewndo ɗo, haray mi salmini jamaa on fof, mi salmini kala mo anndanɗaa hoore ma fewndo ɗo. Wonɓe lan ndaarude, anduɓe lan e ɓe annditaa lan, haray tigi tigi ko DJ Diawo, parce que je suis personnellement, vraiment, je suis basé au Sénégal, ça fait apparemment plus de 30 ans je suis là, j'ai en train de représenter la culture guinéenne, donc miɗo e mum. No woodi annduɓe lan, no woodi ɓe anndaa lan, mais haray tigi tigi, min DJ Diawo lan tori ballal. Ko waɗi noon waɗi mi tori ballal ko parce que ko nawnaare hewtitii lan min DJ Diawo. Nden nawnaare ɗon, nawnaare nden hino innee dialyse. Comprenez? Donc dialyse noon yimɓe bus anndaa ko woni dialyse. Dialyse ko ɗum woni lootugol ƴiiƴam. Lootugol ƴiiƴam noon, si woni par exemple si ka gouvernement, ɓe sponsorise affaire dialyse on. Mais le problème c'est quoi? Si ka hôpital wonɗa, avec le gouvernement, ils ont sponsorisé, tu ne payes pas. Parce que min waɗi 15 jours à l'hôpital Dalal Jamm. Donc, ɓay min iwi toon, après min yalti min ari ka suudu, fewndo ka privé min woni waɗde dialyse. Donc, privé on, chaque séance de dialyse, 65 000 min woni yoɓude. Ko hannde min iwi waɗugol dialyse. Vous comprenez? Donc, haray DJ Diawo vraiment, annduɓe lan e ɓe anndaa lan fof, haray miɗo tori ballal, miɗo tori julɓe Allah ɓe wallito lan min DJ Diawo par rapport à nde nawnaare, parce que vraiment ko nawnaare nde anndanɗaa hoore ma, no waawete wiide wonaa wonɗo o waawi dartaade nawnaare nden, parce que no lanndi financement, no lanndi moyen. Donc min DJ Diawo mi abbanooki ɗum ɗo haa hannde, hay mi nanaali si woni e nawnaare, franchement, affaire dialyse. Donc c'est la première fois. Donc haray ko affaire lootugol ƴiiƴam. Donc miɗo tori jamaa on fof, julɓe Allah ɓen fof, kala mo anndanɗaa hoore ma heɗike o vidéo, partage vidéo on, waɗa le maximum, vraiment, wallito DJ Diawo. Haray ga tigi tigi, donc lan jonnude on numéro am on, min DJ Diawo. Donc haray kala faalaaɗo lan contactude no waawi waɗde 00221 77 788 55 23. On ko numéro Orange, kañum e Wave. On numéro ɗo no mari Orange Money, no mari Wave. Le 00221 77 788 55 23. On numéro am ɗon ko numéro marɗo Orange Money, o mari Wave. Haray lan tori julɓe Allah ɓen fop. Kala mo anndanɗaa hoore ma bonne volonté, haray vraiment, miɗo tori jamaa on ballal, parce que nde nawnaare, ko nawnaare nde anndanɗaa hoore ma vraiment, c'est pas facile. Merci beaucoup. Bonsoir à toutes et bienvenue dans votre émission Folie musicale. La ñawli perruque ari dari ko plateau. Coucou tout le monde, mi yurki on fof, mi lanndike ɗon e jam, min ga, je vais très bien, alhamdulillah. Binta, Aissatou, Ramtullah. Hannde Ramtullah no dari yeeso an ɗo, gila hannde mi alaa mi yuraade. Ramtullah no dari yeeso an ɗo, imo ndaarde lan. Est-ce que mi waawi waɗde émission an tranquille? Gila la waawi koye wongol ɗo min tun. Hi? Alors, merci beaucoup, équipe Jama TV on fof, mi weltanike on, Souleymane. Giɗo Jama, mi hiwrinake ma ka. An mi, goɗɗo no ɗo, mi alaa mo hiwrata, mi hiwra mo ka. C'est pas la peine, non. C'est bon? Wonɗo la ko régie, hannde ko jooni ko régie ɗo. He? Est-ce que Ramtullah ɗa e golle ma ɗe? Pape Dji, merci beaucoup. Ko kanko filmata lan ɗo souvent, kono noon ko mi wowlu haa mi ronka. Équipe Jama TV o fof mi weltani ko. Madame Guido Jama TV, merci beaucoup tout le monde. Et surtout, abonné-ɓe ko page amen. Page amen woni ko Facebook e ko chaîne amen YouTube Jama TV. On partage no si welden. Prix kan on là-bas. C'est très joli. Lawa e hokkude. Giɗo an kadi no laba mi heɓa courage. Et puis mi weltani kon parce que souvent chaque samedi haray ɗon habbi émission an o Folie musicale comme d'habitude. Voilà. Hannde noon lan addana cadeau spécialement fiyan. Regardez ça. Ɗo mi udditata taw harutuɗo ɗo o. Ko ɗum waɗi ko cadeau ɗo o mi hokkay mo. Alphonse depuis Bignona, King Aflo, merci beaucoup. On fof mo mi weltani kon. Alphonse mo Hafsa, merci tout le monde depuis Bignona. Weltani kon moƴƴa moƴƴa parce que souvent ɓe sifela la yiɗi ɓe la yiɗi couple wonɓe tranquillement. Parce que ɗa anndi foyer ji ɗin sino welda no foti. Si tawi gere ala, piiro ala, sonko ala, sino welda hara no foti. Surtout so waɗi lan deuxième femme, ɓurte kadi fotude. Merci Alphonse, kanko hannde addani lan o cadeau ɗo. Mi anndaa noon si mi udditata mo ɗo, parce que Lan humpa ko honno woni nder ga. Giɗo mi uɗito. Giɗo. Bibi ala mi ñaamaali. Pabji. Hay. Woy. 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 Giɗo. Ay ngaccindira hakke parce que no andi o. Giɗo zumi moƴƴa, zumu, fiyala zumu. Zuma nan, zuma nan caméra on giɗo. Awa Alphonse hannde alaa ko minna ɗo. Eh? Eh? Gonga kota. Ye, on va faire bandiyagal ici. Kota, on va faire bandiyagal, ɓe mi profite ɗo mi ñaama mi heddina noon. Andi ko weli lan ɗo wo, on arata taw walla ko émission ɗo plein émission. Alors ko Alphonse noddi lan ɗum ɗon. Donc mi weltike moƴƴa noon. Kadi ko gâteau d'anniversaire, siɗo fala, si, par exemple, siɗo mari ni haajuuji, ɗo mari ɓe waɗanto surprise. Alpha Koloba. Donc hannde ko kanko neldi lan. O waddani lan cadeau an on. Andi samedi prochain no nodduno ɗo. Plein émission an. Woni Aset mi addante hannde gâteau d'anniversaire. Malgré na anniversaire an, kono ko surprise, kono ɗum noon welde giɗo. Ye. Onon juɓɓen. Faalaɗo noddude wo giɗo, numéro on ka affisanela mo ley ɗon. Mi jonni numéro on. Voilà, exactement. 78 116 82. Répétez, répétez, 38. Ok. 78 116 82. Yes, 38. Alphonse, merci beaucoup. Alpha Koloban. Giɗo haaliti ka numéro. Ham gena ɗo fiyalla. Zumi, zumi. Oh. Zumi, la habbita, habbi. An ɓe anda ko numi. Hey. Pabji maayu. Et puis aɓe mi addano deuxième on kadi. Siɗo ñaama ɗo mi fuɗɗi tan. Oh là là. Alphonse Koloban. An a waylan gattirde ni plein émission. Ɗum no waɗe. Wala, wala, de mi heɓa musuwar fi Allah mi jeeji on. Parce que, gila mi yalti kadi sokola on. O, oye, o, oye, min e yewtata, min e yewtata de. E giɗo, e giɗo, giɗo no añana la ñaamete, kere na min addana. E, kono, e, ɗum no weli de. La ilaha illallah. Giɗo, habbo seeɗa fi Allah. No weli, sérieuse. Hono ɗo wawi argol ƴettugol ɗum ɗo fi Allah, parce que la fala wonde sérieux quoi. Giɗo joɗo naccirni. Ok, merci beaucoup. Mi weltani kon Alphonse, merci. Depuis Colobane, mi weltani ke ma moƴƴa moƴƴa noon hannde cadeau an on. Et puis no weli. Si tawi ɗon faala ni waɗugol surprise goreɓe mon ɓe gâteau d'anniversaire ɓe moƴƴine. Et puis ani wonde hara ɗa jooɗi ko suudu ma ɗa fala juste wona fataya ma ko waytata noon. Pizza en hara petite pizza woni beñe fop ɓe moƴƴinay. Hara noon complet no weli. Musu ar fi Allah mi jeeji on. Sinal mi ala wadde émission o. Bugo, bugo le. Merci beaucoup. Yey. Hey. Eh. On va faire ça. Yeah, daro ɓeɗo no añana lan. Ok, merci beaucoup. Mi weltani ko moƴƴa noon Alphonse, merci. Hannde noon a gatti la moƴƴa noon. La wa yarde ndiyam. Dérange ta. Ok. Jus alaa. Giɗo, pas de jus. Pas de bonbon. Alors, merci beaucoup. Mi weltani ko moƴƴa noon, ay haray noon hannde. Hari ɗe marno invité jo, landi alaa mo anndaa mo. Peut-être ko yiwɓe mo woni ɗuuɗa moƴƴa. Mi hannde alaa sa inni DJ Diallo, fof no anndi DJ Diallo. Donc, ko kanko mi marno invité hannde, parce que nini hiɗen suti ko réseau. Et puis, e yiɗo annonce waɗa ɗo heccanki, na ko neeɓi pandi, ko page amen Jama TV. Giɗo Dia, honno Jama TV ɓe déplacé ɗo ɓe haa ko DJ Diawo. Ɓe ƴetti mo vidéo parce que hare en nani innde o nawni, mais hari buy no faalano réellement hiwgol humpito ko hombo woni on, parce que a nane hannde innde goɗɗo, hara ɗa anndi innde nde, mais a annda on tigi, tigi, tigi. Ɓe déplacé ɗo Jama TV équipe on fof, ɓe haa ko makko, ɓe ndaari mo. Vraiment, DJ Diawo sella. DJ Diawo neeɓi ko communauté ɗo, o golli moƴƴa noon. Donc, mi nodduno hannde DJ Diallo mi marno invité, ko kanko, parce que ɓe yangodi Dakar ɗo, ko wiyete, parce que ko kamɓe ɗiɗo fayda yiidete. Wona ko soirée ji ko waytata noon, mais finalement o araali. O araali invitation o, donc, bref, en annda ko fii honɗum. Donc, haray meɗen tori ballal. Nawnaare nden noon, parce que hannde tagaaɗo no anndi fii makko, hannde mi annda ko arata e makko janngo, haa faɗɗi janngo. Parce que hannde mo bee men hino wuuri, mais en annda ko honno sakkitorto. Yo Allah taw hara e sakkitore battane moƴƴe. Donc, nini o sella DJ Diawo. Kanko DJ Diawo, o yangodiiɗo noon e artiste ɓe buy, o gollidiiɗo e animateur ɓe buy, parce que ko animateur jo hari. Donc, nde ɗo nawnaare waɗi, hannde o waali. Fus o waawata. Hay e fus nini ko woni ɗo o waawata sina o walla. Kala ko o wallaaka noon, hara o waawata. En tout cas, mo waali. Parce que nder semaine on, o yahay trois fois hôpital, lootugol ƴiiƴan. Anndi ɗum noon tigi waawata. Donc, miɗen tori ballal moƴƴa, moƴƴa. Merci beaucoup, Lima. Merci. Mi weltanike ma moƴƴa no an e moodi ma. Miɗen tori ballal on fop mon. Kala waawɗo, parce que miɗen anndi ni saare nden hino satti. Parce que hannde mo bee no maapi ko honno woni e feƴƴinirde ko mum. Kono kadi hannde si goɗɗum ngo kadi yanti, hay si ko 100 francs on tigi waɗi, ma mbu 10 addi haa dow. Fuɗɗoree ɗin ɗon, gooto añataa, parce que hannde sa ƴetti mbu 10 ma ƴonni goɗɗo, o weltanto ma, parce que mo anndi nini saare nden hino satti moƴƴa, parce que mo bee anndi ko honno woni feƴƴinirde ko mum. Hara meɗen tori ballal, himo tori kan kadi ballal moƴƴa. On yii vidéo mo waɗi on, kanko DJ Diawo, o yalti, o inni mo tori ballal. Donc, menen kadi, meɗen yalti, meɗen tori ballal. Yo on wallito men. Giɗo accitana ligne on, s'il te plaît, ko ley écran ɗon. Voilà, falaɗo no, merci beaucoup. Falaɗo noddude wo wowla avis mum on. Haray hiɓe ɗo e Dakar, ɓe woɗɗa. Donc, o numéro o wonɗo ko ley écran ɗo kadi, so noddi, mais waawi on jonde kadi numéro ko naɓanton ɓe, ɓe mari Wave, ɓe mari Orange Money. Kono lan anndi mi wowle ɗo jon numéro. Haray miɗen tori communauté Guinée on fof, parce que o yangodiiɗo yimɓe moƴƴa, na rewɓe, na worɓe, honno na worɓe. Haray miɗen tori ballal moƴƴa, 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 soutenance. DJ Diawo sella, DJ Diawo no nawni. Donc, kala ko on tigi waawi waɗde, yo on tigi wallito, yo wallito men, yo wo men kala si tawi kadi hannde hiɗo mari idée ji, par exemple, ko tawata mbuuɗi yaltay, waawa mo wallitagol, hara min añataa kadi, hiɗo waawi noddugol, wolon idée ji mon ɗin, min accepté, parce que meɗen ɗo fii ɗum ɗon, anndi, komo anndindirɗa yurmata ma, surtout no ajana la sa yangode yimɓe, woɓɓe non alaa jikke, o yangoday haa ɓe nawna. Woɓɓe alaa jikke, ɗum ɗon ɓe suuɗira. Si on yangodi haa on tigi nawni waalike, hara ya anndu ko haa ɗo wano ɗo wondude. Jooni ko ɗin exemple ji enen kadi woni animatrice, woni animateur, duwoɗen ƴettude. Parce que hannde wata yaakor golle goɗɗo. Peut-être hannde si a woni neɗɗo public, ɓe yiɗa gollude golleeji gono to ɓe ina, ah, et pourtant le o ko DJ jo ni, ko anndaɗo ni, ko fii honno mo gollano ɗum ɗo, ko fii honno mo yaha mo garda ɗum ɗo. Kono hersinaaki ko golle ma. Sa iwi ko télé, ma ko radio, hiɗa mari golle kadi hoore ma ko tawata naadante goɗɗum. Hay si tawi suivooɓe ma ɓen tawete ɗon, mais hiɓe anndi ko golle ma ɓe taw ma hersinaaki. Mais souvent min mi yiyay ɗo, woɓɓe ɓen si tawi peut-être ɓe woni, ɓe anndaama seeɗa. Ɓe na, ah, est-ce que mila waawi gollude ɗeɗo golle? Non, mi waawata. Et pourtant, le ɗen golle ɗen ɗe wonɗa golle, ko ɗen ɗon hannde wallitoto ma. Ko ɗen ɗon apportanta ma goɗɗo ko tawata franchement, ko ɗe ittanta ma ɗe, ko gollata ko télé, ko télé ma ɗo, ko radio, wallitotaako ma no. Woɓɓe ma ɓe gollitata ɓe non no waawa ma addande 1000 francs, 500, ɓe kafindira, ɓe jonna ma, si feƴƴi ɗon, c'est fini. Ɗum ɗo kadi wattonore yila moƴƴa, moƴƴa, parce que image hannde, image ɗaynay. Na no yiroton peut-être Assiatou no dari ɗo, sikkon Assiatou au fond ko non o way. Non, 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 non. Na no yiroton hannde woɓɓe goo e télé, sikkon ko non ɓe way. Non, non, non. Ko si ɓe wowli ma si ɓe fanki. Kono na ko woni ko kene kon woni nder ton. No fanɗi amen non wowloɓe ɗum ɗo, parce que hiɓe anndi si ɓe wowli ɓe herse ma ko wayta non, non. Goɗɗo duwaaka hersirde, min mi innay, hannde kala ko huunde taw ma, a duwaaka hersirde, a duwa wonde fier. A duwa wonde fier. Min, par exemple, ɗo hannde, mi yeeyay bantu, mi yeeyay toori, mi yeeyay futti foññe. Giɗo na non goy publicité, ɓayɗo sikka la yiɗi mbuuɗi. Mais mi expliqué quoi. Mais woɓɓe ɓen arayno ɓe inna lan Ansi, na woni animatrice jon Jama TV. Et pourtant, mi yiyete ɗa anndi o, ɗa anndi o, kono yeeyanta. Mais a wawata jaabugol, parce que ko kamɓe foti non. Kono hannde golle ma ɗen, ko addanta ma kon, golle ɗe jeyanɗa hoore ma kon, e golle goɗɗo na gootum. Hannde si to moƴƴiraali ma, ɗo moƴƴirte. Parce que huunde kala ko sens kadi ko feƴƴey ɗum. Alaa ko ari lutti. No ɗo woɓɓe golluɓe duuɓi, duuɓi e pese. Parce que ɗum ɗo fof hannde ko golle gootum ɗum, woni golle tournooɓe pese, woni animatrice ɓe ɓen, animateur ɓe ɓen, kala neɗɗo public. Kon tigi fuɗɗori wo, sakkitorde maɓɓe nden, a tawi no satti ko ɓe sakkitoro torogol. Avant le, si mariage waɗeno, ko kamɓe ɓe ƴettata maren, parrain. Fii honɗum? C'est parce que on tuma ɓe nanti innde, ɓe mari jawdi, ɓe mari darnde nden on moment ɗon quoi. Giɗo, s'il te plaît, mi ƴettu goɗɗo en ligne. Allo, assalamu aleykum. Wa aleykum salam. On jaaraama. Ɗon e jam? Alhamdulillahi. Hajja Aset, golleeji? Jam tun, ɗon e jam? Yettude Allah. Innde ne, ɗo noddala honto? Ko Balde. Balde, honno way? Jam, ɗon e jam? Ok, Balde, la heɗi. Balde ka Foire. D'accord, Balde ko Foire? Merci, Balde. Ɗon e jam? Jam tun, yettude Allah. Ah, émission ko fottude. Merci beaucoup, Balde. Hay ko mi heewi ɗo ɗum, mi suuɓa ɗum kon. Merci, Balde. Mi weltanike ma. Har ko heewi ɗum ɗo hari. Ok, merci. Ah, mi hiwrooɓe fof. Ok, Balde, merci vraiment. Merci, awo. Ok, jaaraama. Jaaraama, Balde. On faami, hannde buyno ko milieu ɗo, ɓe townintini, parce que ɓe yalti image seeɗa. Ɓe yalti image, ɓe townintini, hay sa fotti e woɓɓe, ɓe hurike ma, ɓe townintini. Donc, ɗum noon luttata hannde, si a ndaari a townintinike haa hannde a waawanta hoore ma. Ma haa hannde a gaynanta hoore ma, taw ko ɓen ɓe wonnoɗa townintinaade ɗon hannde arta sova ma. Fii honɗum a miijitotaako waɗa hoore ma ko duwaɗa wonde ɗon? Parce que a wonta, a heɓata ka tawraali goɗɗo e nder o aduna. A heɓata ka yiiraali woɓɓe goo, ma ka yiiraali yimɓe ma ɓen tigi, hara na ya yalto hay ko yaasi. Hi? Min mi innay ɗum no, franchement, en 100 jours. So yangodal noon no yurmi, yangodal vraiment no yurmi. Parce que hannde ko on tigi waawi, woɓɓe ɓen a yiyay juste ɓe yaha ƴetta image ma, ɓe faamina, ɓe yehi ɓe soutenugol ma. Hay fii yo ɓe postu ko page maɓɓe, ɓe postata. Il suffit tout kamɓe ɓe yehi ɓe affichike, ɗum ɗo kamɓe no waalani ɓe. Ɓe yehi ɓe affichike, ɓe waɗi photo, ɓe ƴetta ɗum ɗo ɓe publia, e ko kanko e kaarijo ni. Kono ɗum noon après an apportanta ma rien. Et puis hara fus a waɗaali. Fus hara a waɗaali, juste a yehi an a darike. An no image ma yarata ɓe ina, et pourtant o wallitike mo hay image makko ko nawni ɗo ko kanko e kaari e kaari yiida. Hara fus a apporta. Anndi soutenance. Na yewi ko suudu goɗɗo. Ina mo, mina ari wallugol ma. Ma honno, lan ari wallugol ma, ara waɗe vidéo, ara wowla ɗo. Na ballal non. Ko ɗum mi inni, na ballal non. Fes, fes, fes. Déjà an, A ɓurte mo kalude, ko honno kalirta mo? Des, a yehi, a ƴetti image mo a publie, ko ɗum a waɗɗa? Ko honɗum an après an waɗɗa? Fus. Joni hannde tawata buy e maɓɓe men noddeɓe ɗo, ɓe ara ɓe woola, parce que ko yangodal maɓɓe, ɓe jaɓata arde maɗum, ɓe jaɓata arde ɓe wallitoya. Mo be no duwa ƴettude hannde on exemple, parce que en fop men, ɗen ko millier ɗo, se wowlali gonga, lande wole fenande. Donc, Guido, s'il te plaît, ɗa wawi lan additande image on, jama on ɓurta wade famugol. Après, arten. Falaɓe wo kadi noddugol no wawi lan noddude. Numéro, déjà numéro makko Wave on no affiche, kanko numéro DJ Diawo tigi no affiche ko le écran ɗo. Donc, ɗo wawi ƴettude 77 788 55 23. Donc, ko o numéro ɗo mo mi haali ɗo joni, kon ɗon numéro o wallirte. Min jeeji on kala kon tigi wawi. Kanko o añata hannde ko woni ɗo. Allo, assalamu aleykum. Allo, jarama. Allo. Oui. Allo, a nande? Jantum. Ay, jam. Jantum, alhamdulillah. Inde nde? Ah, ko Mamadou Gadiaga. Ɗo nodda on to? Ɗo nodda on Ngor. Ok, mbeɗa heɗiti on. Wonɓe ko ha Jama TV? Hi, ko Jama TV. Jantum, yettude Allah, onon le? Ah. Donc, Guido, merci beaucoup. Mi weltanike mo joni additana image makko on. Aleykum, salamu aleykum à tout le monde. Donc, are mi salmini jama on fof, mi salmini kala mo ganduɗa hoore ma fewndo. Wonɓe lan ndarude en tout ɓe lan e ɓe anital lan aray tigi tigi ko DJ Diawo, parce que je suis personnellement ganduɗa hoore ma, vraiment, je suis basé au Sénégal, ça fait apparemment plus de 30 ans je suis là, j'ai en train de représenter la culture guinéenne, donc miɗo e mum. No wodi anduɓe lan, no wodi ɓe anda lan, mais haray tigi tigi, min DJ Diawo lan tori ballal. Ko wawi noon waɗi mi tori ballal ko parce que ko nawnare hewtiti lan min DJ Diawo. Nden nawnare ɗon, nawnare nde no inde dialyse. Comprenez? Donc dialyse noon yimɓe bus anda ko woni dialyse. Dialyse ko ɗum woni lootugol ƴiiƴam. Lootugol ƴiiƴam noon, si woni par exemple si ka gouvernement, ɓe sponsorise affaire dialyse on. Mais le problème c'est quoi? Si ka hôpital wonɗa, avec le gouvernement, ils ont sponsorisé, tu ne payes pas. Parce que min waɗi 15 jours à l'hôpital Dalal Jamm. Donc, ɓay min iwi toon, après min yalti min ari ka suudu, fewndo ka privé min woni waɗde dialyse. Donc, privé on, chaque séance de dialyse, 65 000 min woni yoɓude. Ko hannde min iwi waɗugol dialyse. Vous comprenez? Donc, haray DJ Diawo vraiment, annduɓe lan e ɓe annda lan fof, haray miɗo tori ballal, miɗo tori julɓe Allah ɓe wallitola min DJ Diawo par rapport à nde nawnare, parce que vraiment ko nawnare nde anndanɗa hoore ma, mi wawete wiide wona wonde o wawi dartade nawnare, mais parce que no landi financement, no landi moyen. Donc min DJ Diawo mi abbanoki ɗum ɗo ha hannde, hay mi nanal si woni e nawnare, franchement, affaire dialyse. Donc c'est la première fois. Donc haray ko affaire lootugol ƴiiƴam. Donc miɗo tori jama on fop, julɓe Allah ɓen fof, kala mo anndanɗa hoore ma heɗike o vidéo, partage vidéo on, waɗa le maximum, vraiment, wallito DJ Diawo. Haray ga tigi tigi, donc lan jonude on numéro am on, min DJ Diawo. Donc haray kala faalaɗo lan contactude no wawi waɗde, 00221 77 788 55 23. On ko numéro Orange, kañum e Wave. On numéro ɗo no mari Orange Money, no mari Wave. Le 00221 77 788 55 23. On numéro am ɗon ko numéro marɗo Orange Money, o mari Wave. Haray lan tori julɓe Allah ɓen fop. Kala mo anndanɗa hoore ma bonne volonté, haray vraiment, miɗo tori jama on ballal, parce que nde nawnare, ko nawnare nde anndanɗa hoore ma vraiment, c'est pas facile. Donc, on nani ɗo, franchement, kanko DJ Diawo o habbonoki ɗum ɗo. Goɗɗo goo men. Mo be annda tan ko yiɗa wuurude, ko yo Allah wallito en tun, Allah lanɗo wallito en. Allo, assalamu aleykum. Allo? Allo, on jarama? Belke jam. Alhamdulillah, ɗon e jam? Allo? So on ɗuytali volume on e wata famondirde. En tout cas, on fof mo mi weltanike on. Nodde mo, nodde lan ko numéro affiché ɗo ko l'écran ɗon. Donc, kanko numéro DJ Diaw, numéro makko marɗo Wave on e Orange Money. 77 788 55 23. Numéro DJ Diaw on, kanko tigi tigi non. Ko numéro makko Orange Money on e numéro Wave on. Kala ko on tigi waawi waɗude, kala ko on tigi waawi waɗude, miɗen tori ballal. Soutenez mo, wallitoɗon mo. Parce que hannde en alaa gonga ɓe ɓuri yimɓe ɓen quoi. Parce que ko ɓen ɗon wondete, ko ɓen ɗon marɗen. Donc haray ko fii ɗum ɗon, juste soutenance, kanko DJ Diaw, ko anndi ngol on kadi o sella, hannde émission on ko spécialement fii makko. Parce que hiɗa anndi fii hoore ma hannde, déjà mi haali ɗum ɗon, mais annda fii hoore ma janngo. Hannde ko kanko, janngo en annda ko hombo. Donc, yo Allah lanno ɓeydu e wallude moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Alors, woto yejjutu kadi événement o. Événement Dri Compagnie, le 29 juin, si Allah jaɓi, déjà hewti. Donc, ɗon e Douta Seck, miɗen habbiti onon communauté guinéen on fop. Kala animatrice e animateur jo, kala ko on tigi waawi heede ko publicité, wallitoɗee min, min jeeji on. E kadi, ñanñande kadi miɗen tori mo be ara law, parce que artiste ɓe ɓen no ɗuuɗi. Artiste ɓe ɓen no ɗuuɗi moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa ñanñande ƴawooɓe ɓen. Ado e artiste ɓe ñanduɓe ɓen ƴawude. Donc, are, meɗen habbi on, Enzo Bizi, kanko kadi himo nodditi on, on fop. Ko artiste yo invité, déjà hiɗon anndi. Enzo ka baaba artiste ɓe ɓen. Are, surtout sénégalais yi, Bizi Mani, ñu ngi leen di xaar, ah, te ngeen ñëw comme d'hab rek. Ragaloo leen dara. Bizi Mani, yéen ñëpp ñu ngi leen di xaar, te maa ngi leen di jaajëfal bu baax, bu baax, surtout seen liggéey bu ngeen def, seen liggéey bu ngeen defoon rafet na, ah. Jiɗo ko noon haalirte, parce que min nanta wolof moƴƴa. Are soutenons Dri Compagnie, événement makko le 29 juin, inchallah, ɗon e Douta Seck, hara meɗen habbiti on, si Allah jaɓi, ɓornoɗon blanc, mi haali ɗum, mi haaltinike, ɓornoɗe blanc, ñiññade waɗon différence, e honno événement ji ɗi wona différence, parce que ko goɗɗum ngo kadi ari, nouveauté ji kadi noon no arde si Allah jaɓi. Dri Compagnie ko no sofi. Gila o ari, promoteur ɓe ɓen no deƴƴi. Mi annda si ɓe hulu Dri Compagnie, si ko honno woniri. Ka giɗo ko honno woniri? Hara ko ɗon mi tawaka ɗon, ɗon mi ala haalde ɗum ɗon. Merci beaucoup tout le monde, mi weltani ko moƴƴa moƴƴa no, surtout ono hari émission an oɗo anndi na o heure ɗo min wowi waɗde émission 1 heure de temps e goɗɗum, mais hannde ko juste fii DJ Diawo, donc fii soutenance makko on, haray miɗen tori ballal encore. Kala kon tigi waawi min añata. Mi weltani kon moƴƴa moƴƴa no. Giɗo Jama, merci beaucoup. Pape Dji, hoore ma, merci beaucoup tout le monde. On fof Souleymane, e Idja. Eyyi. Alan talan. Ko honno woniri yeeso an? E Rama. Rama no concentré ko téléphone. Halla maƴƴinde mo. Lima, merci beaucoup. Ramtula, on fof mo merci. Mi weltani on, mi inni on samedi ɗo, si Allah jaɓi kadi ko goɗɗum ngo kadi. Mi addani on kadi nouveauté ji goɗɗi moƴƴa moƴƴa no yewten. Dri Compagnie e Lali Pop e tout Fulani, si Allah jaɓi le 29 juin, hara ɓe habbiti on. Ɗon e Douta Seck, artiste ɓe invité ɓe, ɓe no nder ton, buy no nder ton, are soutenez. Hara no sofi. Giɗo, si image on ari. C'est bon. Men ari meɗen komi amay. Men ari meɗen manti amay. Dri Compagnie woni ko ton hirde molandaade. Pour la première fois à Dakar, artiste ɓe ɗiɗo jogiiɗo Gambion. Oy pullo mo basetigi. Futa Jallo yudi ande ngiri. Miɗo jultini mi gomɗini. Jangi fami mi dotari. Jogiiɗo Lagine. Min si mi yimay ko fimantu. Fimantu. E ko jiwo ko fimantu. Ko kamɓe woni fottude le 29 juin. Konto ɗum watta ko centre culturel Douta Seck. Enen e on ɓe Dri Compagnie, sukaɓe meɓe Nicolas Lipop. E oɗo wiye Gambi. Ande hey kon wo etu Fulani. Ɓe mi loppaka. Miɗo jalbi mi pita. Fono weli tana ala. Woko Jama Science. Science no 40%. Science no 60%. Yo. Jogite law ƴawi sambum sam boy. Nangela bami fusuta bede boy. Jogitela miɗo yari whisky. Hey, nangela mbayino risky. He he, wimami sukaɓe men fof no nodda le 29 juin. Hey ko son et lumière. Natugol ngo 5000 francs CFA. Gorko 5000, rewɓe 5000. Kala arɗo ko 5000 francs CFA. Manam artiste ɓe ɗiɗo. Hey ko note men le 29 juin. Centre culturel Douta Seck. Din Compagnie. E wo sukaɓe men fof, ñamakalaɓe men fof, moko baɓe men fof, jeunesse on fof no nodda. Centre culturel Douta Seck. Boy pullo mo mbasen ɗiɗi. Fouta Diallo yudi ande ngiri. Miɗo jol.